kala ganduɗa samedi ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi mbimami battan haqqillaji gayane ma yewtere mon pinal hanke hande arano ne mbadi hesire ngam weltinde pittali moɗon sikki ala eɗen jaade ɓinguel meɗen Moussa Nia kono kadi men jaadi kadi e bandiraɓe meɗen inchallah so lamɗo jaaɓi ko ngal ɗo woni dawanal men gadal eɗen jaade groupe gatmare so wiyama groupe gatmare lewru ala fayode oɗon gandi ko salli a haruna galol tambi tongo jemayo koye jaali mayo ti jaaliyatu seydi sa debbo mo hondolde ɓuuro buubu faligoye buubu jeeho mbeɗa miijo zeyna taali mum samba sahibu samba guirodi yam min mayata debbo legitiri farmbal debbo cuballo rugi baabo en sall debbo mo tibbere sire tigerene mariam mbure gayo sa seydi ndiaye racine seydi binta salamu aleykum wiide nalankoɓe kala joguiɗo orchestre mum ene andi ne wawi hirande pulagu ha pulagu welto ene wawi jokkodirde Tidiane Sall kala ɓiɗɗo pullo mo gonduɗa en tawi ɗo e nder Dakaru aɗa andi no mbiɗen joni kalɗo yiiɗi yewtede jiɗɗo yewtede jiɗɗo yiiɗi fina tawa o ene wawi arde kala samedi ɗo e Piindi TV bay waro eo zilabam Combaan Jampinen handawen jiloyo dendi magu koyemen jiloyo dendi magu koyemen so darne meɗen e pinale gollal